assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah en juure Mouhamadou Thioubade Boudou windere jetti jinnaɓe men en juuray papa men wasili men Nouroudina Hammadou Aliou Ray en dewre makko en juurima ɗon dendagal serɓe fuurankoɓe kala en calmini bandiraɓe en jetti Allah kadi dokkuɗen hen hande kadi cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade ɗo bandiraɓe jonde men ne gowɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission meɗen modde ar taw mo ganduɗa ko ɓinguel moon bandiraguel moon dewel baɗiraguel moon ni kewmi wiide Sali Dia debbo mañam liiduɓe liidu ban buuɗi sipatoroɓe sipata jaam ndi heewi waɗande on hande kadi en gaari émission meɗen caggal yettude Allah kadi eɗen invite ɗo bandiraɗo gorko mo ganduɗa konen jeeyda e muɗum diwan jeeyde ɗo en muɗum tigui wuuro o woni Zakaria NIANG a jeeyaɗo to Agnam Thioday so wiyama Agnam noon jeeya koye nder bundi Bosoya kon kadi mo ganduɗa eɗen dende muɗum golle pattam lame ɗe golloto e kala saaha woni banggue développement e ko wayi noon mo ganduɗa ko consultant kadi même temps ko liggotoɗo kala ko faye développement rural ene wiye Zakaria NIANG hande kanko woni koɗo meɗen hande e nder galle o Zakaria min calmima min juurima bisimilla ma e Piindi TV. Eyyi Sali Dia Ba mi salminima mi juurimama mi salmini aussi dendagal heɗotoɓe wonɓe leydi wonɓe caggal leydi Piindi TV mbiɗa jogui beelamma mawɗo sanni arde ɗo huccide e maɗa yewtidde e haaltude no fulɓe mbirata ni caggal nde jettumami jarmami aussi e golle ɗe mbattaɗe surtout findinde famnude famodirde surtout e yo Allah jokku golle ɗe tan inchallahu taala aussi en calmini dendagal fuutankagal en calmini ko mbiyata ko dow e jeeri Jolof walla jiirba hadde mañkañi kamɓe foof en kofnima en jogui beelama tigui no mbiɗen ni arde ɗo huccidema yewtidde eɗen jaafo noon yimɓeɓe e dande nde inchallahu taala. Seydi NIANG Allah jarama minenne min beltanima wadde ko bellama peccaɗo en calmini noon en juurima ni kewɗen mbiɗe kala saaha so neɗɗo naati e galle yo rewe ndemal ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Dawoudou Moussa Dia o salminama o juurama PDG général ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia ha todo Burkina Faso salminama juurama ko noon tigui kaw Samba Diop directeur général mo Piindi TV ko ɗon tan dewrata hen calminen personnel Piindi kala e yiiɓiyankoye Piindi guila ɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi Zakaria NIANG caggal nde min bismima ɗo woni no mbimi ni ka neɗɗo mo ganduɗa ko dillowo e banggue so wiyama consultant so tawi en jiiɗi firtu ɗum Pulaar hay sen keɓani mo exact ko wiide tan ko neɗɗo ballowo yimɓe e peeje gurdam liggotoɗo e ko wayi noon kadi liggotoɗo e banggue kala ko fate développement e nder diwanuji ɗi e kala wadde hande eɗen mbawi tan nawirade banggue mo ganduɗa ko banggue développement local jehen e banggue to e Fouta meɗen e gurnameji men e nder Fouta par ce que enen fof eɗen gandi enen fuurankoɓe guila jibinɗen tawɗen tan ko pelle ɗe kadi won kadi koɗe mbaɗe e guure he par ce que ko heewi ko jiiɗen e nder koye meɗen ko pelle ɗe mbaɗi ɗumen hande ha enen foof so woni école aji mum so woni cuuɗi caftorɗum so woni goɗɗum hoɗum hen jibinɗen ha mawnuɗen kono hande en jii hande wonko fuɗɗi change de hen holko gattanta en hen seeɗa e ko ganduɗa e banggue jangde ma e pelle meɗen e gurdam développement local meɗen. Eyyi Sali Dia jarama si no mbiɗa ni eɗen jogui beelama tigui sanni en calmini aussi le questeur Dawoudou Dia en calmini aussi Harouna Moussa Dia eɗen beltonoɓe aussi e koɓe mbaɗi ko pour ha yimɓe mbawa aussi joɗade télé walla e radio ha yimɓe ne kaala ene pindina ene pamna donc no mbiɗa ni noon développement enen kam ko hen ene waɗa hen jibineɗen kadi hen mawnude sen kaali développement noon ko structure uji associative de développement pelle men guure pelle men diwanuji guila hanki ene won noon waɗirno structuré sa are Fouta wuuro fof ngo garɗa ene jogui fedde muɗum fedde wuuriyankagal fedde nde noon nde waɗa basé peut être administrativement walla ɗum ɗo Dakar pelle goɗɗe gona pelle extérieur France en hanki Gabon en Congo en Afrique de l'Ouest dal no pamirta Afrique centrale ha nawanma hen États-Unis e Europe de l'Est Italie en ko way noon ko noon gurduno ɗen caggal nden ko heewi ko mbaɗɗen e guure men wona laamu waɗani en ko enen e koye men e nder no mbaɗiɗen structuré pelle men ɗe enen ƴeewata holno batten ha mbaɗen cotisé walla ha ƴeewen balle goɗɗe gummono en caggal leydi mbawen nawtude guure men Fouta ko noon mbaɗirɗen ko heewi e ko woni e Fouta meɗen par ce que eɗen siftoro en à chaque fois en wenno laamu ala ko meeɗi waɗande Foutankaɓe ala ko meeɗi wadde e Fouta ko ɓuuri hen hewde école aji men sa ƴeewi ko enen
mbaɗen koye men centre de santé walla case de santé walla poste de santé men enen mbaɗen koye men yante majjum kadi médecin o walla infirmier walla ni yani matrone o ko enen joɓanta koye meɗen donc ɗum ɗon fof sa ƴeewi kadi yi ha un moment donné kadi jaaɗen par ce que génération kewɗo sa yi oppi jangdimo walla goɗɗum c'est ko won ko waɗano ko Fouta nande collège ji nande lycée en ɗum kadi yi ha ganduɗa kadi hewɓe kadi mbaɗɗen dañƴen sens kadi waɗande koye men collège ji e lycée ji hayso laamu en waɗen affecté jangguinowo walla laamu en waɗen affecté infirmier chef de poste ko ɓuuri hewde e ko woni ɗon ko koye pelle men ɗe koye piile men koye partenaire men mbaɗen tan eyyi ɗum noon ko hanki wonno noon gurduno ɗen noon mbaɗirɗen ko mbimami ɗo ko foof alors bon minen noon koye oɗon fammi min heewiyade ko heewi hen noon wonko waɗa mais ko heewi hen kadi aussi wonko foti hen waylede walla wonko ni wayli ɗum peut être ma en ɓeere hen ma en ɓeere hen asde e nder question ngaji maji garoji mais pourtant famnude holko woni consultance e meɗen enen hol golle meɗen ko ɓuuri hen heewde ko ƴeewde wallude yimɓeɓe soɓe jogui peeje walla ɓe jogui projet ji walla ɓe jogui ko hunde ɓe ganduɗa ɓe jiiɗi wadde addande Sénégal soɓe ɓaleɓe soɓe tubakoɓe en ballatɓe hoto foti waɗede holno foti waɗede hol wuuro e hol nokku mo ganduɗa ene handi hen walla holto ganduɗa ɗo sen mbaɗi ɗum vraiment so ndiyam ma yare so école ma janggi so santé ma safre so aussi ko environnement muɗum woni maraissage muɗum c'est à dire jardin muɗum walla gueɗe mbaɗe noon pour mbawi nollude yimɓeɓe ɓe ɓamto par ce que développement ham so woni wiyama il faut yaada e local par ce que développement wonde tan e urbain il faut jippito aussi e rural uji ɗi kamɓen aussi ɓe mbawa hen yiide koye mabɓe sadi jam seydi Niang machallah wadde so tawi en paami ko woni no mbiɗa ni hanki ko Fouta ko pelle wurnuno ɗumen guila e jangde hay safara ha ko way noon ha ko way noon kadi eɗen fof eɗen gandi en jii hen gartam kewɗam par ce que hande kadi so tawi en jii ɗum ko Allah kadi e ɗaniyankoɓe men ene jaggi hen par ce que a yi ɗum heewi wonde ko fedde wuuro walla fedde diwan exemple hande Agnam hawno wiyata ko alda hande ko Agnam fof rinduno ɗum kono noon ko immigré ji men wonɓe caggal leydi cosno nde ɗon fedde daña partenaire uji mumen ene gadda hunde ene gartiri e nder wuuro ngo walla ene gartiri e nder diwan o beele ɗum ene jokki ha joni walla wonko jiiɗani darti hen eyyi noon de Salidia a jarama namdal ngal ne fayidini eyyi sen mbi Agnam ko guure 12 walla 13 eyyi alda noon surtout ko association de liaison de développement d'Agnam eno mbiɗa ni noon ko mawɓe men kamɓe mbiyata ko pewnunode nde ɗon fedde te nde waɗi nafoore par ce que c'est en 86 87 dañƴen forage uji forage goto wuuro molo voilà forage goto wuuro molo forage goto ɗo waɗa Tulel Thialle yantude aussi forage mo ganduɗa waɗanoma Agnam Siwol avec des partenariats chinois ɗum comme ko état Sénégal tan Djibo Leyti Ka mais pourtant famnude en hol importance kam wonno alda par ce que koye alda dañƴen wadde ni collége koye alda hoɗi dañƴen mbimam dañƴen forage uji par ce que mawɓe men ɓe ndendino dendagal Agnam nab dendagal pelle mumen gurdiri noon enen daddoya enen gadda eɗen pewna eɗen kutoro enen wonɓe terroir to par ce que enen cohluno ɗum waylima noon eyyi par ce que aussi hande ene waɗi changement hanki wonno wano mais hande pelle men kewde puusi no mbirumami nani ni à miséricorde hanki no mbaɗiranoɗen walla no golliranɗen natti guure men mawni kadi aussi ko heewi jillima e meɗen kadi ne hande e nder communauté rural gonnoɗen hande natti wonde communauté rural gonɗen ɗe koye commune aji donc hunde foof waɗino acte 3 de la décentralisation waylare waɗi wonko jiɗanɗa wadde nden tawi ko ene waɗi limité hande a wawade ɗum il faut l'apport du maire sahaji kadi aussi wawasde famodiral natti wade no wano nden ni peut être maire walla ni ɗum ɗo administration gonɗo tono e ko heewi ko gaddata kamɓe ɓe administration ne leeli te enen en mbayano noon enen jiɗen kala ko waɗa yon ɗon ɗon quoi mais a rewat ndewa ha ganduɗa joni il faut yimɓe ƴeewa kam change no mbaɗanno hanki ɗi mais tan ko jabade e question ma no wano hanki webde e welde e yawde e on solidarité banoɗo hanki e nder pelle men développement e pelle men guure foof ndendi Agnam men walla ni mi toti exemple e Djoum rénovation peut être cilen peut être dañi hen sens ko cilen ko commune tout court ko TAD mais enen ken guure kewde quoi c'est plus de aɗandi 13 villages wona tan wuuro woto tan ɗum ɗo jogoto ɗum kadi hay wuuro woto ni hande wonko jille men politique wonko jille men kesam hesmaga en donki jogade esprit de développement o sahaji addadi yende walla gadda miijo goɗɗo yiira ɗum goɗɗum alors que non an gadduɗa tan ko ɓamtare nde développement o mais peut être kadi aussi hande haqqillaji hande jangde ɓuuri hewde cadre uji ɓuuri hewde diplôme aji ɓuuri hewde mais hande ɓurɗen lurdude
hanki mawɓe men ɓe gandano walla ni ngalano woni niveau mais pour ɓe jaa ɓe dadda ɓe gadda walla ɓe ndenda ɓe pamitira ɓuuri yawde mais waylare ne heewi hen no wano hanki hande Sali Dia waylima no fewi inserti wadde ɗon ɗo kalden haala alda mi wawi yaltude ɗon taw mi salminani douanier meɗen kadi bam meɗen kadi sehil meɗen woni Samba Touré mo ganduɗa ko conseil meɗen to Agnam Lidy Kono e France mo ganduɗa ko dariniɗo alda no fewi dariniɗo kadi développement e nder Agnam foof surtout noon kadi e nder Agnam Lidy wadde en calmama en juurimama en mbiɗum balɗe juutɗe e battane moƴƴe yallah ɓoynum ɗe jeese meɗen tawno ko mawɗo baɗɗo fayida no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi so tawi en haaju woni ko ɗon gon koye nde ɗon rogere gonɗen somi faami haala ma Zakaria pelle meɗen hannde no nafoore nafatnode hannde wonko waɗi ɓe handicap te handicap o so tawi en kulani men mbi politique ene jilli heen par ce que nden woni no mbiɗa ni communauté rural wonno ene yaaji kala ko neɗɗo yiiɗi wadde ne wawi wadde kono hannde kala kaɗa waɗa ma ñagoɗo autorisation ɗo ñagoɗo autorisation noon ne wawi taw jomumen kañum ne won arriére pense uji goɗɗi jogoto ha mbiya min goppatama waɗa ɗum so waɗi ɗum ne wawi ko mbiyata ko gaye ɗiɗi kewani rendude e balka goota nden ma wi o waɗi kadia walla o waɗi kadia beele woni ko hannde sa yi hannde ko wayno alda en exemple tan ko ƴettuɗen ɗum koye alda hannde maayi ha natti hannde dañde nafode nafata beele hannde ko hanki ko tuwninoɗen tan hanki tuwninoɗen tan koye pelle meɗen ene liggo en ɗaminaki haydara laamu waɗanani beele joni ko laamu ko fuɗɗinnanude juuɗe muɗum seeɗa e nder commune aji meɗen beele ɗum ene jeeya e caɗele tigui gaddanɗe meɗen warta pelle meɗen ha pelle men natti wawde nafde tiwunuji meɗen eyyi Sali Dia no woodi de ko mbiɗa ko politique o e changement administration locale o waɗi feere kam ha pelle men guure fof maayi so haalde gonga ko heewi ko ganduɗa eɗen coftanno walla eɗen jiɗanno ɗum wadde enen koye men en waɗi pares c'est à dire en dartini juuɗe men walla no mbaɗoɗen nden natti par ce que nak changement ne waɗi c'est à dire sen kaali tan diwnuji fuurɗi fof noon c'est à dire si on parle de fuutankagal ko pelle développement wonno jum waylima so dimaɗen waylima ha ari noon ɗi duwaji men c'est à dire senen kaala joni enen Agnam c'est à dire wonno mbannoɗen ha ndentuɗen joguiɗen doole kalɗa ɗo joni mawɗo Samba Touré en mawɗo Samba Takko en mawɗo Samba Diallo en kamɓe no sambaji tati on dañi sens andude ɗum ɗon e grand ji men wonnoɓe ɗe hanki ne joguino style et vision hande noon il faut jewtiden il faut waylare waɗa par ce que hande aussi en dañi laamu addini en ko heewi avec l'arrivée du maire Farba Ngom so haalde gonga bon ko heewi kadi aussi change wonno wano hanki wayano noon hande joni sa ari nder diwnude men Agnam ene wayno joni ala fof ala ɗon mais noon il faut waɗa coordonné c'est à dire en dañi ko wiyete hôpital ko koye Agnam hayso siège o woni ko sol koye Agnam en dañi ko wiyete ko aussi centre de formation professionnelle en dañi aussi maire o walla maire o e bawol makko e jaggodiral makko direct e état walla e lamɗo leydi ndi ko heewi peut être omo adda ha ganduɗa guure ɗe hen goto foof waɗi croisé les bras fodde nde fonno wadde hay sinno wonko fewni wonko bonni voilà au lieu ɓe ƴeewa holno yimɓe mbaddata ha jewtida ha mbaɗa on plan walla mbaɗa on projet walla on programme mo ganduɗa par ce que neɗɗo hoto calcul hande Sali Dia calcul janggo les générations futures parce que wonno mbatta tan les gens vont souffrir après développement noon ma waɗe coordonné organisé waɗa jubbude à la base hande ko woni Fouta walla ko woni toon ko min pour min ene manque joguede organisation e jubbuɗi ɓuure ɗe foof noon par ce que mbimami ko pares naate meɗen wasde en fellidde e famde gueɗe ɗe ha mbawen yaadude yimɓeɓe ha mbawen wadde ɗum ɗo par ce que ari woni guure kewɗe mbaɗani lotissé woni guure kewɗe nanɗon jogui probléme éducation école aji mumen par ce que nden ko par ce que toujours wiɗema ne jogui probléme sa yeehi woni collège aji kewɗi aussi ne jogui probléme sa yeehi woni aussi boyli ne jogui probléme c'est vrai won guure dañƴe ndiyam e won guure dañani ndiyam mais nden hanki ne waɗa en mbawno ñamdade partenaire may hande ko goto waɗata c'est le maire wonko peut être laamu wallatamo mais wonko aussi kanko e nder moyen ji makko e doole makko e puissance makko omo waɗani en kono il faut waɗe réorganisé par ce que so waɗa réorganisé tan yahaɗa un certain moment dene kala ko dañƴeɗen au finish wattake suivi te aɗa wawi wadde hunde hande Sali Dia mais calcula janggo par ce que ko heewi ko waɗa structure waɗa base mum tan politiquement tan waɗana ko organisé waɗana jubbuti ala battane ngam conseil on tottanmi par ce que min ɓooye développement hande sa ari diwuji men ɗi foof ala ko manque ɗen sona université mais eɗen mawna eɗen mbaɗa peuplé il faut waɗe coordonné il faut guure Agnam ɗe c'est à dire hunde so waɗama liiduɓe hunde waɗi e tulel calde hunde so waɗama tulel calde hunde waɗi e guli so hunde waɗi sare quoi hunde waɗi e jafan walla waɗi e je sais pas mais kam tawi diwan men tawi guure men ɗo foof enen guura mbasa wonde ko ɓeyata équité sociale juste
wasaran tambade e nokku goto e wuro woto walla e ɗum ɗo ala probléme nak mais c'est juste que pour janggo pour gurde aussi goto fof wawa hen yitade hoore mum donc pour fewnite walla ɗum ɗo pour min c'est vrai wonko ɓeyde meɗen mais wonko aussi adde meɗen pares adde men wasde enen jok kala ko are men jaggen ɗum mbiyan ko enen jeeyi enen fof ndendi mais goto foof ene hapti e nokku muɗum walla e jeeyi muɗum walla e ɗum ɗo muɗum ha wasa jogade ko adda ko wawa ɗum protégé wawa ɗum suivi wawa joktade ɗum ɗon ka ɗum ene jeeya e seeɗa caɗele peut être garɗe e nder meɗen woni acte 3 de la décentration e wasde famde enen ken guure gonɗen village hande enen fof gonti ville mais wontuɗen ville ha joni chef de village nan ɗon won rôle mo foti jouide est ce que mo andi on rôle e si structure uji meɗen jeunesse structure uji men rewɓe structure uji meɗen association kanji fof ko ɗi maayi kala wuuro ganduɗa sport men hoore mum koko maayi te alors ko hande no tolniɗen gonɗen commune goto gonɗen dental développement il faut yaade sport yaade culture yaade loisir yaade organisation yaade santé mais ɗum ɗon fof nana ɗon mais ala organisation pour min ene manque yuɓɓinede no fotirni wadde so tawi en paami nder haala ma haalinani nden yama mawɓe ɓe limtuɗen ɗo ɓe darninoɓe ko wayno alda ene ko waynon hay goto men janggani kala mon janggude no janggir tan ko mango yi caggal leydi ha wawi yiide pindi muɗum tenen belama mbiyan nden jangde hewani hande sukaɓe ɓuuri janggude kono en hawnima har ko wiyete ko jangde e pinal jiida sukaɓe ɓuuri janggude hande ɓuuri heɓde diplôme aji kono pinal mabɓe ene manki wawde yarude banggue holno ponmi wawde wurde e banda men mon fof ko gurdam hooram hande en kaali hani kaali jeunesse aji meɗen sin jeehin hande nden e nder guure meɗen so inde kewni walla yangue waɗi inde walla yangue wonko kewnuɗa ko jeunesse yahata aran kañum daro ko suuɓa zone kalande kewi won jeunesse mo ganduɗa kañumen jonta ko waɗa organisé c'est bien wonde kadi organisé joni pine guila salata garat kañumen gaddata bagasuji kañumen daroto peene kaccitade peene bottade peene hirade an joom heewo e ko taarima ko takkima ala ko noon sona ñantade e toppitade no jondirɗon kewo kono ko heddi ko kala ko faate banggue toppitade hoɓɓe ko way noon ko jeunesse o waɗat ɗum joni mi yi hay somin jeehi guure meɗen to jeunesse o arata a noddat jeunesse arta mujjata ko noddude koreji ma gara kañumen daroto cerval ma ñalawmaji ko way noon beele wonni ko ha joni koni ko mbiten ko hankkandi bat jiɗɗen ko wuurde hankkandi gurdam ville natti wonde hankkandi gurdam mo ganduɗa ko village ko jokkere en ɗam ko enen jiidi yumma enen jiidi baaba enen ndendi fof sen dañi jamde nden sen dañi caɗele kadi ndenden ɗum beele wonti hankkandi mon fof wuuro gurdam muɗum comme ça ville nande wuuro mon fof e galle muɗum mon fof e famille muɗum hay Sadija kalmani fayidini so haalde gonga hanki men Fouta e hande men Fouta ne wayli hanki ko mbiyan ko pelle guuro e pelle développement e association ngaji de jeunesse no mbiɗani jeunesse rewɓe e jeunesse worɓe tambo dendagal organisation à la base so yangue muɗum so inde muɗum so événement muɗum culturel so lambo muɗum so nalanki muɗum nanno Fouta walla gueɗe mbaɗe noon hande ne wayli wayli noon mima ne waɗi pares hande par ce que ay hanki Fouta wino ko les années 72 73 75 waɗi no sécheresse mawɓe men ɗan ni payi walo fendo ɓe payi Abidjan Gabon Cameroun haɓe jetti France hande ɓurɗen ɓesnude Fouta alhamdulillah rabbil alamin wuro fof ganduɗa hande e natti wonde gurol ken guure sa ƴetti anem dal a yahat fof koko tekkodiri mais noon éducation à la base ça veut dire no fonno yuɓinirede conseil ji ɗum ɗon hamde ene wayli yimɓeɓe kam fof ɓe waɗi recouvrir e nder mabɓe ça veut dire wonti hooram hoorema solidarité so hayso kone waɗi joni yallah yafam ni yimɓe ɓuuri wadde solidaire peut être koto mayde mais e beelamma walla e goɗɗum ene yiiwde ustare comme ko kalɗa joni ko so waɗi ni yangue ko pelle guure association mum jeunesse e rewɓe naroto ɓe mbaɗa surveillé foof ɓe jonna ha jonna ɓe pewna yumon yangue walla baban yangue hande waylima ɗum ɗo fof noon ndin wiidema ko wonko are men ko ganduɗa eɗen poti ɗum wadde eɗen poti wadde état généraux du Foutankagal ça veut dire jeunesse so ala e wuuro jeunesse rewɓe jeunesse worɓe daro tan no fonno darirade ni hen waɗa structuré heddi noon ko gurduɗen hanki en mbawa wurtude ɗum hande Sadija mais nak en ƴewgat hanki ko wanno ko e hande ko kewi ko mbawen wadde ɗum mixé pour mbawen wadde avancé pour dire ça pour tan famnude en walla pour tan enen fof pamidire no mbiɗa ni tant que en mbaɗani en ciftorani hanki kadi aussi mawɓe men wonɓe ɗon ɓe toujours ɓe mbasa aussi yejjidde ko kamɓe goni conseil ji ɓe pijja ɓe natidira e jeunesse o ɓe mballa ɓe ɓe ɗowa ɓe ha ɓe mbawa andude aussi ni hanke wurdirtuno ni hande wuurda waɗat probléme par ce que hande yimɓeɓe ils sont
ko mer ko gorfo c'est personnel gorfo en yidi yidar peut-être ko dañi wala machin tout ça dum garen jaar problème e meden gure men hande non c'est vrai ko wadi changement hande peut-être ko dan yank extérieur wonno aran maha mais hande dan yank Dakar no wawi mati c'est un changement hande ko ɓuuri hen hewde peut-être ko immigré jogirma mais hande immigré wonto jogima de mais wonto immigré kadi natti jogade woni e jiwnude woni e galleji ça veut dire konngol gotol ngol natti ko kongi dendiɗi ɗi gooti donc no mbiruɗa ni pourtant mi hanno ɗon ko c'est vrai affaire kam problème jeunesse et problème neɗɗankagal hande e Fouta ene wano hande ene wayli no feewi wadde noon Zakaria Niang woni ko mbimi ko yewtere men haƴata e nder yewtere wotere wadde koko jokkata inchallah mais mboɗo andi ko dokkonoɗen hojomuji fuɗɗima hubde e haɗuma hokkudema konngol mbayni o dernier question en ma woni Zakaria caggal ko kalɗen ɗo ko fof an holko jiiɗa holko woni solution holko yimɓe mbawi wadde ha garta gurtina pelle mumen gurta no gurdino e nder Fouta jokka hen taw kadi ene yaade eno yimɓe gurdi hantini ay min de kam ñanden sam min mbaɗino bato ko way noon il faut ko yimɓe dutto e pelle développement ɗe mbasa mayde par ce que ko heewi kanji ngoni à la base de fof sen mbari ɗan en maayi wallahi goon eyyi kadi ne commune aji ɗi wonne maire uji ɗi walla chef de village uji walla ɗum ɗo ɗum il faut ɓe joddoɓe mbaɗa état généraux e enen holko cohluɗen holno mbatten feere ha en hanki ko joguin ɗo e hande ko joguiɗen ko ndendinen wona gotum mais so woni peccugram politique naate men en gacci hanki no mbaɗiranɗen en jiiɗen da ɗum tan so wonti ko probléme wonata par ce que surtout enen Agnam peut être hande en jogui puissance eɗen jogui maire omo jogui doole omo mbaɗi laamu omo mbaɗi chef de l' état mo waɗani en ko wawi fof mo waɗa mais so yeehi holno mbatten feere ha enen Agnam tan e tumdu mbaɗen ɗum ɗo parce que c'est une question il faut ko enen Agnam naata haade enen fof en dañi sens wonde gotum il faut jewtiden il faut pelle men ɗe mbaɗa fédération il faut guure men ɗe gurtine il faut pelle guure ɗe pelle développement ɗe mbatte sinon rek hankantini en gonata hoorema so ɓooyi wonata ko légal nattat wonde wuuro so ɓooyi wonata ko gallam nattat wonde légal so ɓooyi wonata ko suudam nattat wonde galle te ko ɗum woni hande e Fouta par ce que leyɗe nana jaaja guure nana jaaja goto foof ene waɗi barriére hande janono ene wawi arde liiduɓe sooda galle o jeeyama e maɗa a wawama haydara wawanama hen ko haalisma ko yetti yimɓeɓe nanana donc enen jeeyaɓe guure ɗe walla jeeyaɓe nokkuɓe ko enen mbawata ñawlude nokkuji men jewtiden kaltiden maire aussi o miijo o haalde e pelle structure développement ji gonɗi e wuuro gonɗo e ladde ƴeewen holto manquira ɗen holno mbatten feere ha mbaɗen état généraux des associations combiné avec la mairie avec le développement local mbawen wadde avancé Seydou Niang Allah jarama wadde min ko ɓeydam hen seeɗa ko wiide tan hen sahaji hunde ene wayno feewan ni taw so yimɓe ƴeewi koko bonnata woni ɗum ko woni no mbiɗa ni hay sinno mairie ji hande dañama maire uji meɗen ene ɓatti président de la république wonko mbaɗata kono noon e nder e golle mabɓe ɗe wonko bonni ha heewi bonni ko tawno ɗon ko pourtant ko mabɓe kono wawno wuurde kadi enen koɓe tawno ɗon ko wuura foof yaada hen wona ko ganduɗa continuité wonata taw hay sinno laamu mabɓe jippima ɓe natti wonde ɗo taw eɗen mbawi jokkude no gurdunɗen kono hande ɓe gaari eɓen ƴetta hande sukaɓe meɗen wonɓe ganduɗa sukaɓe nan ɗo ƴetta ene liggo taw wona liggey ni mo ganduɗa ene pina ene dawa lewru ma ene foof ene keeɓa séléraji par ce que ko politique kono janggo so tawi ɗum iwite enen fof ɗen gandi laamu kam tawde wona royaume koko gasata so tawi ɗum uwi ɓeɗon ɓe ganduɗa hay formation goto ɓe tottaka ɓeɗon ɓe ganduɗa ɓe tottaka haydara ko ganduɗa ko waɗi garanti ko hunde no ganduɗa han ko e nder duuɓi ɗiɗi duuɓi tati so gasi beele so tawi wonti hankkadi ha nguɗon laamu yanoyi beele ɓe gonta agresseur uji ɗum ko question hande ɓe ganduɗa pelle tawnoɗo ɗon ene liggi guila hanki ene daari hen kañumen jogui école aji kañumen jogui dispensaire uji kañumen jogui jardin ngaji kañumen jogui mbaɗama feere doole mumen kelama natti jogade doole te laamu nguɗo koko gasata tawi gasi holno jogoɗon gurdude wadde en gandi ko caɗele wadde en gandu so woodi wonde nemano ko nema dabbo te nema dabbo kam hay goto Allah hay goto ñagaki ɗum tawno eɗen kewiide battane moƴƴe ɓuuri battane bonde noon neɗɗo fuɗɗoro e souffrance o wattina e beelammo ɓuuri o foɗɗoro e beelammo o wattina e souffrance te ko ɗum woni ko kulɗen ko jiiten hande e nder commune aji meɗen ɗum noon ko ma Allah faabo tigui wadde noon ko wiide hankkadi en gaari seɓɓitinde yewtere nde Zakaria woni no mbimami ni noon yewtere men ha yewtere wotere par ce que men gartu ɗo kadi jewten kadi e toɓɓere wonde ha joni ko fata e banggue pelle men fata e banggue développement par ce que mbaɗa andi ko hoore hisɗe joguiɗa so tawi yimɓe jewtidema han ma keeɓa hen nafoore ganduɗa bandiraɓe yowoɓe kadi keeɓa hen nafoore konngol ma mbaynoy ko Zakaria Niang garen gudden yewtede ha saaha goɗɗo eyyi Salija a jarama mi weltima aussi haaldude ma e émission o eyyi eɗen jafkino noon dendalngal ko kalɗen ɗo
tawi kadi ne yimɓeɓe pamani intérêt men hen woni tan ko holno mbatten feere ha gurtinen pelle men gurtinen guure men kadi mbaɗen avancé mbaɗen développé kadi ko dañƴen joni hannde ko jaggen hen ha tiiɗa erago mbaɗɗen tan koye maire yo ɓeydu tidde e tindirde e dendagal guure nde e pelle ɗe par ce que hannde won damal ngal o jogini en pour janggo génération garowo wawa ɗum tambade ɓuuri wiyeede a waɗino kono meeɗino wadde natti il faut waɗa continuité kam ɗum mbaɗɗen ko yettere Allah noon ko waɗa ham sanni mais noon il faut waɗe pérenniser donc kam ɗum ko erago goɗɗo noon ko wiide aussi yimɓeɓe kala neɗɗo to woni e nokku yo wallit yo Allah yo artu so haqqille jogui so haalis jogui so ɗum ɗo artay e wuuro mum artay développement muɗum par ce que ko hen mbawaten wadde avancé mi yettima mi salminimo fewi Sali Dia inchallahu taala aussi aɗa weltane no fewi par ce que émission ngaji ɗi mbaɗi fayida kadi aussi ka acteur au développement no mbiruɗa ni eɗen gondi e ko heewi eɗen jaaɗe pelle kewɗe peut être ma en garto hen mais kam ko weltanademo surtout e ñagadama Allah moƴƴere en calmini dennagal heeɗiyontoɓe Piindi TV ha yeeso ko lawol salatu wassalam jarama Seydi Niang en jarnima kadi dendagal bandiraɓe heeɓiyankoɓe e Piindi eɗen mbiya kala ko feewi yewtere nde ko Allah subahanahu wa taala o kala ko ngakki hen ko enen kono wonani ko ɓurani meɗen tawno haala weeɓani kono noon eɗen mbiya bandiraɓe yo ɓeydu wadde suivre tigui Piindi TV ɓe ɓeydo wadde partagé ɓeydo wadde abonné nde tawno ko télé fulɓe akadi ala ko darni sona développement fulɓe kala eɗen mbiya kadi bandiraɓe ɓe yo mbattu haqqille mabɓe tigui e série meɗen oɗo dogowo hoddiro ɓe ganda kadi ko série baɗɗo fayida tigui dogowo kala samedi à 20 heures kala bandiraɗo pullo to wawi wonde so 20 heures yoni samedi yo ya jaggoya to hoddiro inchallahu rabbi ko série baɗɗo fayida kadi so yimɓe jeeyi ha saison o gasima gandu tigui hol nafoore wonde hen eɗen nodda noon partenaire uji woni no mbiyeten e kala saaha eɗen nodda kadi ɓe ganduɗa sponsor uji tawno ɗen gandi télé ko ɗum woni ko wawi wurnude ɗum kadi télé wawa wurde sans partenaire uji sans waɗoɓe sponsorisé publicité ji yoɗi gar fof ma ar saabu ɗum eɗen gandi télé meɗen machallah c'est suivi partout dans le monde kala ko neɗɗo addi ɗo e produit muɗum inchallah koko jarata ma yiye kadi ma heeɓ hen kileneɓe no fotiri ni tawno hakkude meɗen mabɓe ko dundu reno barode reno dundu ɓe mbawa yaade sans communication enen mbawa yaade sans partenaire uji meɗen wadde ɗon nodda ɓe kamɓe kala nde ɓe garata ɓe gara e keewal kala mabɓe jiɗɗo jokkodirde e meɗen e banggue partenariat o banggue publicité ji en wawi wadde ha joni numéro meɗen commercial o 77 980 33 39 so waɗi inchallah min jokkodir mum ko yiiɗi foof waɗanede publicité ji min mbat déplacé garen jaggen hen ha tiiɗa ene mbiya bandiraɓeɓe en calmini guila e wonɓe ɗo e leydi hay caggal leydi ndi en jafnimamaɓe kala ko fewi yewtere woni no mbiɗen Allah subahanahu wa taala ko ngakken foof ene wona ko ɓuuranen joguinen noon hannde kabirɗe ko caatu waalo ene wonde Ibrahima Thiombane ene wonde Abouba kono noon wonto mon to rowoni infographe meɗen ko Ali Fall so tawi noon en yantima kadi guese ɗe jooɗima saraji peewi wonen kewɗen wiide ni ko makkesi meɗen mbaɗɗo gana o woni Kumbis Babou kanko rewi ɗon wadde noon en dewre mabɓe tan en calmini personnel Piindi kala Allah jarama on jarama jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan dumo e men